Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma talata 2 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawde yo habruji ko toon to États-Unis jeyatan ko toon to congrès mi démocrate en hol woteji ɓe dañi surtout e ballodiral kanko Kamala Harris toon kadi hande to congrès hono sénateur mo républicain ji biyeteɗo Tabouville en wayno kanko hoore makko o ɗacciti blocage mo jigguinomo wonno tigui mois de janvier toon kadi hande to le sud représentant ji hono kanko Mardi en wayno won caɗele kadi o jiggude e républicain représentant jeyaɗo toon to Georgia ɗum noon ko lorodiral hakkude maɓɓe hande toon to États-Unis ma en ƴeewa ko candidat ji jogorɗi tampinde hono kanko président Joe Biden walla kanko Donald Trump ƴeewan kadi kanko président Joe Biden ko haali hande ko wi won holko waɗimo wonde candidat habruji men international puɗɗorɗen ko toon to haare wonde toon to Palestine hakkude Israël e Hamas te habruji cakkitiɗi e oɗo ñalawma ma en jaa caggal muɗum toon to Niger hol délégation ɓe jaɓɓi toon taggo délégation russe holko woni anni mabɓe e jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe Russie toon to Nigéria kadi hono kamɓe armé ɓe pelli e wuuro woto ɗum noon ɓe mbi ko erreur ƴeewen kadi ngol pellugol holko addi ɗum toon to Mauritanie avocat ji kanko ancien président Mohamed Abdelaziz ene wayno ɓe beltaki e ñawore tande ñande altinde contre client mabɓe biyeteɗo Mohamed Abdelaziz ɗum noon ɓe mbi ɓe goni ko wadde appel oɗo sadio ko ɗette ɓe ɓuuri wonde tabɓe mawɗe e titre uji meɗen hannde oɗo journal mon mbaɗa toon hannde e ɗemgal Pulaar ma en gartu desuji muɗum joni joni so Allah jaɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon toure habruji mon e ɗemgal Pulaar guidoɗen ko toon to congrès toon to Sénat en wayno ko kanko Kamala Harris o hutorima kadi rôle makko en tant que vice présidente et en tant kadi ko mawɗo Sénat pour wallude démocrate en wadde ɗum noon ɓe mbi wonde ko ngol ɗo woni capanɗe tati e ɗiɗi rôle makko wadde ko mbiyata tie break ɗum noon siftini ɗon ko congrès ɓe jogui ko 51 contre capanɗe 4 e jeenayyi ɗum noon en wayno so tawi tan won démocrate en abbima républicain ji ko kanko Kamala Harris wallata kamɓe démocrate en hebde woteji e ɗum ɗon noon no sifora en wayno koye makko tan meeɗi wadde hono gonɗo vice président wawi wodde laabi kewɗi mbaɗi ni pour wallude parti muɗum hebde won woteji won ɗiɗon woteji noon ko fati surtout henne awoɓe taw ko juge uji wonoɓe cour uji mbiyata district e suprême e gueɗe ban noon ene wone e konngol makko kanko Chuck Schumer wonde ko ɗum ɗon hannde ko ñalawma mo ganduɗa historique ñentuɗo e tarih par ce que kanko vice président Kamala Harris ene wayno ko wooti ken wona capanɗe tati e ɗiɗiɓol makko pour wawde wallude démocrate ko mbiyata tie break kala nde o nodda tungnade kadi Chuck Schumer ne waali o kala nde o noddama sohla ene wayno araɗo wallude kamɓe démocrate en wadde ko fati henne koɓe donki famodirde enen wayno woto mabɓe cakkito hannde wonno ko sibabunde ñawoɓe no ɓe mbiri ni ɗum waɗi noon e cérémonie baɗɗo taw ko cérémonie privé ono kanko Chuck Schumer o wawi présentude ko mbiyata golden gavel ɗum noon ko sawru ganduɗa en taw ko banadu kange ɗum kadi ko rokki ɗum hono Kamala Harris Mike Mansell meeɗi rokkude sawru ndu to hon sénateur uji caggal nde mbawi wonde e suudu ñawirde ken wonan heure ji temedere e caggal muɗum kono gonnoɗo majorité hono biyetede 30 lat kañum hoore mum wawi rokkude mawɗo cour suprême biyeteɗo Williams Ronsker caggal hoore mum nde wawi nde dartini hono empêchement mo kanko ancien président Bill Clinton e hitande 1999 e kadi e nder kanko Jean Rabot kanko hoore makko wawi hebde kañum hono oɗo nduɗon sawru e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum noon ko caggal nde empêchement kanko Donald Trump ene wayno kanko Kamala Harris kanko ne rokkama hon nduɗon sawru hande sibabunde wallude démocrate en wadde ko mbiyata tie break oɗo saaha joni e wayno ko campagne o ko fate élection ngaji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi koko fuɗɗi presque en ɗamina tan hono ko kamɓe démocrate en e républicain surtout démocrate eɓe jogui kullol wonande won yimɓe tatuɗo en ɗamina kañumen koye ɓellis wonde candidat ji ene jeeya hen hono biyeteɗo Robert F Kennedy on kadi koye Kennedy jaarowo duuɓi 19 e kañum hoore mum e wayno ko wotanani wondani démocrate en kañum wondata ko parti indépendantiste ene jeeya hen kadi ɓalleji goɗɗo biyeteɗo kadi professeur Cornel West
on kadi ko balaji ene wayno kañum hoore mum wotanta wonata candidat démocrate ene wayno kono o yiɗi wonde ko parti biyeteɗo parti vert. debbo goɗɗo kadi ne kañum hoore mum ne jeeya hen meeɗi kañum hoore mum wonde candidat kadi biyeteɗo Jill Stein o meeɗi wonde candidat e nder hitande 2012 2016 kanko hoore makko ne wayno kadi o yiɗi kanko hoore makko wonde parti ko mbiyata parti vert ɗum noon kadi ko kanko e Cornel West pooɗodirta ko fate wonande oɗo parti iftindo tan oɗo parti kañum hoore mum meeɗi dañde candidat ko e duuɓi ɓennuɗi taw candidat ɗum ko Rospero wiyata ko ɓeɗo tato wonde ɗumen yidde ɗumen wonde candidat hawnaki no mbawi bonnande Donald Trump kono ko bonnanta ko kanko président Joe Biden e konngol makko kanko président Joe Biden nde haalde hannde jayni en koɓe wi wonde ko waɗimo wonde candidat o wi ko andano ni omo jogori wonde candidat kadi pour deuxiéme mandat illa nde o tini wonde Donald Trump kañum hoɗum ko jiɗɗo wonde candidat e ɗum noon o wi wonde ko e nder famumi makko démocrate en potani jabde Donald Trump ara wonta président e potani jabde kadi hono kanko Donald Trump o ara kadi o hawa démocrate en ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha kanko Donald Trump ko kanko ɗaminama won nomade ko pour yo won candidat banggue républicain ji e kanko Joe Biden en wayno kanko hoore makko wala taw démocrate lundiɗo ko fata hen wonde candidat présidentiel ɗum noon en wayno ko kanko jogori wonde candidat pour hitande 2024 habaruji men États-Unis cakkitorto ɗum ko toon tande to Sénat hono kanko biyeteɗo Tammy Tuberville noon e jeeya ko Alabama ko républicain en wayno ko gila mois de janvier kanko hoore makko ko bonnoɗo blocage pour ko fati en promotion ngaji ɗum noon yimɓe avance toɓe ko fati e grade uji mum e yimɓe kadi nometeɓe ɗum noon en wayno ko waɗi ko mbiyata backlog ɗum noon ko gila mois de février jafono gila mois de février ene wayno haaɗi ken wona 150 neɗɗo nomanoɗo pour heɓde grade uji towɗi walla nomede poste uji ko fati militaire agal sibabude no wi kanko hoore makko ene wayno ko Pentagon hono défense mo États-Unis ene jogui peeje wiide wonde kene ene yoɓa yimɓe ɓe ganduɗa ene kala e famille aji militaire uji jiɗɗo waɗude ko wiyete avortement caggal état muɗum e nder konngol ngol haalande o wi wonde kanko hoore mum itti oɗon blocage ko ɗum noon waɗi caggal muɗum ene wayno ko won militaire uji kewɗi walla kadi won grade uji kewɗi nomaɗi bawɗi kadi dañde promotion muɗum caggal nde itti oɗon blocage kanko noon dañino hono républicain ji kañum koyemen gari jennamo mbi wonde ko blocage mo waɗato henna ko danger wonande défense mo États-Unis saabu doole ɓeɗe grade uji surtout généraux uji ɗi étoile uji nayyi walla koye noon ko yimɓe ko ganduɗa waɗi jogui yiɓe ko wiyete gestion armée o caggal leydi e nder leydi ndi ɗum noon hadde ɗumen avancé walla hadde ɗumen namede ɗum ko hunde nde moƴƴani wawi wonde fof ene wayno déclaré hande o wi kanko itti blocage ma hande habaruji men toon to congrès hono kanko Marjorie Taylor ko député jaaɗo toon to Georgia e wayno o wawi jokkodirde hono gardiɗo suudu représentant ji hono biyeteɗo Mike Johnson ɗum noon ko wullitade wiide wonde kono représentant goɗɗo jaaɗo toon to Georgia biyeteɗo Malcolm ene wayno kañum hoore mum waɗimo memimo walla toñimo ɗum noon ko mbiyata harassement sexuel en wayno ko kañum hoore mum memimo ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en caggal nde kamɓe koye mabɓe ɓe luurodiri ko fate en hol punition ɓe mbaɗanta hono représentant jeeyaɗo toon to Michigan tumoɓe takkine haali konnguɗi bonndi ko fate e juif en haali konnguɗi bonndi ko fate en kamɓe Israël e ɗum noon sibabude luurodira maɓɓe kanko Marjorie Taylor wi wonde ko oɗo gorko nangue makko dillinimo no kanko représentant mo Georgia goɗɗo McCormick o wi wonde ko o wi ko nde o jottodiri e Marjorie Taylor nde o wi ko jottodiral ceelagal wonno o anda o tinani wonde ko waɗi ɓe mettodiri hen walla waɗi on ko wawi wonde fof en wayno kanko Marjorie Taylor o yehi wulli suudu représentant walla biyeteɗo speaker hono Mike Johnson pour ko fate gueɗe ɗeɗo en hon McCormick ne wayno toñima hande habaruji men toon to États-Unis e ko weltare kadi en wayno ko soko goto murtannaji kadi en wayno jeeyaɗo jowol ko hollama kadi hol gandal o jogui ko fate en surtout banque mo liggoto en banque o woni ko ɗo e Ohio ay kadi ko banque wiyeteɗo financial banque kanko noon ko janggi ko wiyete super criminalité ɗum noon ko hadde waɗoɓe bonande walla waɗoɓe fraude aji nadde e gueɗe ko wiyete données ji banque o en wayno ko kanko waɗa hande woni ko kanko woni ɓurɗo wawde hande wadde toppitade wallude sécurité oɗon banque kanko noon ko Hamdou Raby won e kadi ko cukalel jibinaguel ko ɓooyen 93 hande woni ko kanko Hamdou Raby tuggitande o ɓawi liggade oɗo financial banque gonɗo Ohio
ene wayno ko banque o tini gueɗe kewɗe ene wayno natti hebde caɗele muɗum ɗum noon ko sibabude kanko hoore makko jogade responsabilité wawde wallude yimɓeɓe rende ɗumen e rende kadi yimɓe hutortoɓe won ordinateur uji won gueɗe ɗe mbaɗata rende kadi kala ko natata e banque ko fate kommota caggal leydi walla ko yaltata banque o ko fate donné ji ɗum noon ko ɗum woni ko donné ji patuɗe en ko meccal makko banque o hollino jogui hande cuusal maggal sibabude kanko hoore makko golle ɗe waɗata toon e ɗum noon kadi ko weltare mawde wonande kadi kamɓe mauritanaɓe wonɓe caggal leydi e surtout wonɓe ɗo ene Cincinnati e surtout kadi jowolnaɓe kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza e tugnadi kadi e ko Al Jazeera windi hono Israel ɓe continue kadi bombardement ji maɓɓe hannde e ɗum noon ko bombardement ji kadi ɓurɗi hewde oɗo ñalawma ni ɓuuri hewde ñalawmaji keddiɗi wiyama kadi ɓe mbaɗi ken wona hakke yimɓe sappo taw ko toon to wuuro wiyetego Darel Bawa ɗum noon kadi ko tugnade ko Al Jazeera ko ɓe mbi kadi ene wayno ko goomu Nations Unies toppiriɗo ko fate réfugié ji palestinien wi wonde ko kala ko opération ngaji humanitaire baɗaɗo toon to poɗnoɗo wadde toon to Gaza ene wayno ko hankadi ala fof dole ɗe jogini pour surtout en wonande banggue sud Gaza siftinde on tan ko banggue worgo Gaza ko toon kamɓe Israël ɓe mbiyanno yimɓe gummo banggue rewo paya to banggue worgo kono ene wayno ko toon ɓe bombata joni donc ene wayno ko jeeyaɗo kadi Hamas taw ko yimɓe ganduɗa artiɓe o hohoɓe Hamas wi wonde ko kamɓe ɓe jogay ha enni goto wawde haaldude Israël ko fate en wostondirde yimɓe nangaɓe toon to Israël walla kamɓe Hamas ɓe jogui e ɗum noon wayno tawde Israël jaɓani o dartinde haade nde woni bombardement ji waɗɗi ɗi waɗata oɗo saha joni ɗi kamɓe ɓe jogaki anniya kontinde haala ka e tugnadi kadi ministre mum toppitiɗo ko fate cellal ɓe mbi wonde ko mayɓe oɗo saha joni jettima ken wona 16,150 e jeetato neɗɗo ɗum ko palestinaɓe waraɓe tuggi tan 7 octobre ha ɗo jarten ɗo Israël noon e wayno woytima wi waranama ken wona 1,200 neɗɗo habaruji men international ha hande toon to Niger e tugnadi kadi ko radio France international reporti hono kanko général Abdourahmane Tiani o wawi jaɓɓade hande walla laamu makko wawi jaɓɓade hande hono délégation goto gummiɗo toon to Mali taw ko délégation russe naɓe toppiriɓe ko fate défense e ɗum noon anda ko taw holko ɓe ciñodiri kono ɓe mbawi siñodirde kayitaji kewɗi patuɗe jokkodiral mabɓe kamɓe Niger e Russie journaliste uni noon namdima hono ministére des affaires étrangères mo Niger est ce que kamɓe Niger eɓe jogori wawde walla yidde addude ko wiyete wagneur en mballaɓe haareji kono ene wayno ɗo ala foof koɓe jaabi hen e kadi document ji ɓe ciñodir toon hannde ɗi kadi ala ko yalti hen ko pour ko wiyete en ko ɗum ɗo ene woni koɓe jaɓodiri siftinten tan oɗon délégation russe ummi ko toon to Mali koto Mali rewno d' abord haɗum arde toon to Niger hande habaruji meɗen toon to Nigéria hono armée mabɓe wawino wadde erreur goto felli wuuro woto walla neldi toon dronaji wuuro woto toon ko état biyeteɗo Kaduna ɗum noon ko dimanche kikiɗe e nden en wayno ko ɓeɗon goɗon wuuro gonno koye yangue ɗum noon ko dewgal wonno ene wayno ko kamɓe armée ɓe mbaɗi erreur ɓe cikki wonde ko yimɓe renduɓe toon ɓe ko yimɓe waɗ boniyankoɓe ɓe mbirlitno dronaji en wiye wonde ene wona 95 neɗɗo maayi e ɗiɗo dronaji hono kanko président leydi ɗon Bola Ahmed Tinubu o yamiri enquête yo waɗi ko yaaci ko fati holko woni sababu oɗo erreur ha ko yimɓe ne maayi ha yimɓe heɓe ne maayi hen taw ko civil en kene wona 95 neɗɗo hande habaruji men toon to Mauritanie tugnadi kadi habaruji gumiriɗi toon to Africa News hono kamɓe avocat ji ancien président Mohamed Abdoul Aziz en wayno ɓe beltaki no fewi e ñawore yaltude ñande altine nde en ken condana hono kanko ancien président duuɓi 5 e kanko e yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa liggotono e makko en ɗum noon en wayno koɓe mbi wonde ko non seulement ɓe beltaki ɗum ɗon mais kamɓe koyeɓe ko waɗoɓe appel saabu ñawore nde en wona rewani lawol e kadi ko ñawa ko hunde nde ka ko mbiyata fictieux ko wooda hen donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe koyeɓe ɓe ndendi hande ɓe mbawi yokkodirde jaydiyankoɓe no ɓe mbiri ni e tugnade konngol kanko goto e ɓeɗo avocat ji biyeteɗo Talib Khayr o wi wonde ko no koɓe waɗoɓe appel ko wawi wonde fof ene wayno ko ñawore ndeɗo walla ko taka ko ɗum ɗo ko gueɗe politique e kadi ene wayno ko won ko laamu nguɗo walla laamu gonɗo président joni o yiiɗi tan écartude Mohamed Abdoul Aziz e kala ko fati e yenno sen politique bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗi habaruji
habaruji min jogonno hannde oɗon ñalawma talata 5 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 yen mbaala jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.